ase yimɓe Niger boddo e lamɗo maɓɓe ɓe ɓofto e laamu militaire en ɓofto e laamu a boɗɗum ay Cameroon on boɗɗume on ɗo reni e to ɗume hawri yimɓeji ECOWAS be yimɓeji AU ko walla African Union be Niger ɗum premier fois on coup d'état waɗa nder Afrique na mi tammi nande mama ɗo to on linciti hoore mon on président ECOWAS en ma be AU ma panna coup d'état on waɗiri mo Tchad no a hosiri laamu tammi baba ma on wato a mbarina ko walla ɓe mbari e ɓa hosa laamu Paul Biya fota a wolwa mo Gabon en fota Guinée a wolwata Alassane Ouattara français non waddima ɓawo nde ɓe joɗɗini mata toon a wi ana a jippata ko a sañji constitution e ɓa laama ha foroy président sénégalais ji sinande sénégalais en wurti yaasi leddi wurti wi mbare wurti wi se a mbara ɓe eɓa waɗa troisiéme mandat lawa a sañji hoorema moy on sam président rwandais ana maɓɓa hunduko ma tan a wolwata aɗa jooɗi aɗo ni tuma aɗa waɗa kujeji nini to c'est